jam ajabude ma Allah dandi Allah dandatama daɗani ma Allah dandi on daɗi hay goto wawa nangude mo Allah dandi min mbiɗa andi mo Allah ɓocciti on daɗi min mbiɗa andi mo Allah nangi ɓoccitowo ɗum ala mbiɗa andi ɗum ɓooyi ɗum waɗi min hulata na man ra'ada wa aw barada so neɗɗo diirima so ngaji mi hulata ɗum la hafu man ra'ada wala man barada mi hulata majƴo mi hulata dirɗo inchallahu so tawi neɗɗo yiɗi hulde Allah wonta yi hulde ko wona Allah so neɗɗo meeɗi yidde Allah wonta dañi kono yiɗe kono dañata kamɓe kono yiɗira ɗum so neɗɗo meeɗi yidde Allah wonta dañi kono jogiida kamɓe ko ina yiɗe ha hankadi miijitene ɗum yidde Allah so neɗɗo yiɗi Allah wonta yiɗoy ko wona Allah so neɗɗo huuli Allah wonta huuloy ko wona Allah so neɗɗo dañi Allah wonta dartu ko wona Allah so neɗɗo wondinima Allah wonta hulmo wona Allah wondinima Allah wonta hulmo wona Allah so yinima Allah woniri goonga noko wona Allah woniri fenade wonta jab ko wona Allah ina hulɓina ɗum ko ina hulɓina ɗum ha itta ɗum e Allah sa yi neɗɗo ina hulɓina ha itta e Allah ko suwata wandu Allah neɗɗo andi Allah wonta itte Allah neɗɗo wonta hulɓin ɗum ha itta ɗum e Allah jarani kulɗo o ina hulɓinma kam on no huuli balɗo e kulol ha gasi on wiyana gijoma subaka yaaɗa hula sowona mata ka majjuɗo ay tarɗo kulol waɗanimo one waɗanma on hulo on tarɗo kulol waɗanimo hen kulol waɗanma kulol hulo on onon fof ko on hulɓe sabu onon fof ko on nangaɓe ni foti ma laaci tan enen fof ken nangaɓe goto meɗen fof ko nangaɓe ma laaci noon ɗon tan wonata hay goto ala e mo lawol gotel keddorigel ngel Allah heddori gotel ngel Allah heddori ngel gotel aduna o fof so rendi ala ko wawe ngel gotel ngel Allah heddori neɗɗo goto mo Allah heddori yo taw ko goto aduna o fof so rendi ala ko wawe on neɗɗo goto hay hunde ala ko aduna o wawe mum hay hunde ko danam dow hay hunde ala ko wona Allah ala ko wawi Allah hay batte tagore nde pat so rendi e neɗɗo goto mo Allah acci kamɓe fof so rendi ala ko mbawi makko hay hunde hay batte ala ko mbawi makko min wolanta goo fof so tawi rendi mi wii Allah mi wii nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam min wii Allah mi wii nelaɗo Allah mi wii yen janggo alqur'ana mi wii yen gone diine l'islam mi wii ko sunna nelaɗo Allah mi wii yen ñamkene sahabaɓe ko ɗum mbimi no diine Allah woruno hanki hecci hanki ko noon diine Allah sellirta no diine Allah woruno hanki hecci hanki noon diine Allah sellirta utintake no hawrire aduna ko aduna fewtinte no hawrire diine Allah fewtintake fewtine ha no hawrire aduna yimɓe daña no pewiri aduna ɗum wona gonga ko aduna fewtinte ha no hawrire diine Allah yimɓe daña no goniri e aduna so ɗum waɗani hayti fewde so ɗum waɗani hayti fewde kala pewnirɗo aduna ko jiida e diine Allah pewnirɗamo ko firtugol mo pewnirɗo firtugol noon koko firti pewnirɗo firtugol koko firti addanta kaƴello wiide ina naatayi ɗum ma e miijita Allah minen ko melɓe Cheikh Ahmada Tijani eyi goto weltamina ɗum min goni e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbiɗa min yimtina nelaɗo Allah mbiɗa min yimtina sahaba mbiɗa min yimtina alqur'ana mbiɗa min goni e ɗum min mbaylota koye ɗum abadan labadi weltako so tawore nde fof wayli mana min gonda sabu tawore nde tagani nde ɗum nawartani
a wattani min mbiyani min jogo wondiɓe ɓen gonta e ɗum so tawi wondiɓe amin jaɓi wondude amen min mbi ko min tan goto fof ko yorum